Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ha jonde min salinde mi wolwanino jotta kam ɓural jangugo alquran to kadi en kocan misalu noyi salafinko en ɓe gonno noyi yimɓe salihi en ha zamanuɗu deydey zamanuji kedduɗi ɓe annabijo noyi ɓe gonno be tiɗgo maɓɓe ha sumaye ɓe jangugo alquran to kadi kamɓe man ɗo ɓe laatake no yoga nder maɓɓe ɗon ɓesda tiiɗal muɗum ha jangugo alquran to laatake ha tana sumaye kala ñalde fo o janganno kisbeje ɗiɗi to sumaye nasti kanko man ɗo o ɓesda o janga kisbeje 6 walla kisbeje 10 kadi banni yake maɓɓe wayi ɓe tiiɗal maɓɓe ha jangugo alquran to kadi nder ɗon man ɗo modibbo biyeteɗo imamu zuhuri kanko man ɗo o laatake to ni lewru sumaye nasti darake kanko man ɗo acca inde kuuɗe mako ko o huwata fuu o darna ɗum o wi'a nanema lewru sumaye kam ɗum lewru ndu goɗɗo tiiɗata janga ɗuɗɗina jangugo alquran ha muɗum ɗum lewru ndu goɗɗo tiiɗata ñamna bukaɓe ha muɗum to kadi kuuɗe ɗo ɗiɗi ɗo o hollini kanko kam kanjum wonte tiiɗal mako ngal o tiiɗata dow muɗum ha nder lewru sumaye o jangugo alquran be ñamnugo ñamdu ha nder lewru sumaye man ɗo to kadi ñamnugo ñamdu nder lewru sumaye kanjum man ɗo ɗum woodi ɓural mapindiwal jamum ɓi adamajo o ñalla sumago an gara hara gare ñaloma man ɗo cumtinamo keɓa mbar jaari sumayere mako deydey ko o ñalli sumago man ɗo la shakka ɗum kuugal pamaral ɓi adamajo huwata wakkati wel pamarel nden heɓa mbar jaari ɓi adamajo ñalluɗo sumago to kadi kanjum man ɗo ɗum ɗon mari ɓural majum ha deydey maranɗo bawɗe majum hani kanko man ɗo o suklano ɗum non nder misaluji man imam malik rahimahullah kanko man ɗo o laatake toni sumaye nasti kanko bo o darna deydey sungulla mako nder ɗon man je joole mako ɗe o janginanno ha muɗum ɗe fuumaje kanko man ɗo o darna joole man ɗo o wara o suklano kanko man ɗo be jangugo alquran deydey joole ɗe o janginanno ha muɗum hadis walla ɗe o janginanno ande fikku ko nandi e muɗum kadi ɗe fuumaje o darna ɗe ha nder suumaye man ɗo o hucitana kanko man ɗo jangugo alquran to ɗo man ɗo kadi ɓe modiɓɓe ban ɓeɗo ni ɓe gaɗay ɗum ni sina kadi ngam ɓural jangugo alquran ha nder sumaye jangingo andal hadis andal fikku ban ɗum mardi darja ɗo be modibbo bo ban imam maliki kanko man ɗo o acca kuuɗe ɓurɗe ɗe o huwanno ɗo fuu la shakka kanje man ɗo ɗum kuuɗe ɓurɗe amma be non man fuu o yi kanko kam jangugo mako alquran ɗo ɓurananmo deydey kuuɗe ɗe man ɗo ngam man kadi o laatake kanko man ɗo o darna joole ɗe o janginta ha muɗum o darna ɗe fuumaje o hucitana jangugo alquran to kadi ɗo man ɗo ɗum imam maliki o waɗay banni ɗo man ni sina ngam ɓural ngal jangugo alquran mari ɗum ha nder lewru sumaye to nder ɗon man modibbo biyeteɗo qatada rahimahullah kanko man ɗo o laatake o ɗon timmina jangugo alquran ɗo o janga qur'an o timmina ha tana sumaye kala asawere fuu o jangan qur'an marra gotel o timmina kala asawere fuu o janga qur'an marra gotel o timmina ni kam ha lewru ɗo pamarum man o timminan qur'an nde 4 ha lewru ɗo kam ha lebbi tana sumaye to sumaye lewru sumaye darake kadi o sotta timmingo ha balɗe ha asawere go o warta ha kala balɗe 3 fuu kanko man ɗo o timminan qur'anu marrare ha kala balɗe 3 fuu o timminan qur'anu marrare to kadi ɗo man ɗo modiɓɓe ɓeɗo ɓe gaɗay ɗum ni sina kadi ngam solango heɓgo mbar jaari ɗuɗndi gondi ha jangugo alquran ha nder lewru sumaye to kadi en nani deydey misalji ha modi salafinko en ɓe noyi ɓe gayi be tiiɗal maɓɓe be accugo maɓɓe kuuɗe lattiɗe ɓurɗe ma ban jangingo andal fuu imam maliki o laatake o ɗon acca ɗum ngam o tiiɗana jangugo alquran la shakka kanjum man bo ɗum kuugal ɓurgal to kadi en nani timminan ɗo nder balɗe 3 en nani jotta kam noyi yakeji maɓɓe kamɓe man ɗo gayi be tiiɗal maɓɓe ha jangugo alquran ha nder lewru sumaye man ɗo kadi ko woni dow meɗen kam enen man ɗo colanen
yaktago deydey yakeji maɓɓe man ɗo, colanen yaktago nandida be maɓɓe ha kuuɗe maɓɓe man ɗo. An man bo a wawan jangugo alqur'an timmina ɗum ha nder nelɗe tati, to ni a tiiɗi ban tiiɗal maɓɓe ngal ɓe tiiɗi man ɗo, a wawan jangugo alqur'an timmina ɗum nder asawere ko nandi e muɗum, to ni a tiiɗi tiiɗal ban ngal ɓe tiiɗi man, to kadi hani dow meɗen enen man ɗo deydey ndeni en nani nda kamɓe bo ɓural maɓɓe no woni, tiiɗal maɓɓe no woni, kadi enen dow colanen nandiditgo be maɓɓe, ngam enen dow mbar jaari ndi ɓe giɗi man ɗo en ɗon mari haaje ha mbar jaari man. kadi o wiyata en nafotira en colana botorago be wakkatiji meɗen ɗi ñalowma be wakkatiji meɗen ɗi jemma, colenen botorago be wakkatiji man ɗo ha jangugo alqur'an. O wiyata kadi ngam gurdam ɓi adamajo ɗon dilla be yaake jawɗo jamu, jotta wakkati ɗon dogga jamu, duuɓi ɓi adamaɗo ɗon caalo, to kadi hani kanko man ɗo o heɓani ko o sigi ha nder sigaji mako ko laati kuuɗe boɗɗe, o heɓa kanko bo ko waɗi o sigi deydey wakkatiji gurdam mako caalotoɗi man ɗo. to kadi o wiyata en nani deydey no jangugo alqur'an woni, ɗum mbar jaari deydey ko woni ha muɗum, kuugal pamaral ngal keɓrata ha muɗum mbar jaari ɗuɗdi, deydey to a jangi alif lam mim an man ɗo a heɓi mbar jaari 50, la shakka ɗum kuugal pamaral jamum, amma ko keɓɗa ha man bo ɗuɗɗum jamum. to kadi ɗo man ɗo ɗum waɗan ɓi adamajo kanko man ɗo o solana jangugo alqur'an, kadi lattiɗo goɗɗo on to o matan kanko man ɗo o jangay qur'an ha nder suumaye man ɗo, kanko latti ñamaɗo, kanko wonte ñamaɗo ha wakkati muɗum. to tiɗɗo jangi alqur'an ha nder suumaye, kanko laati dibiɗo keɓɗo riba ha wakkati muɗum. to kadi ngam man ɗo hani kadi tiɗanen jangugo alqur'an ha nder lewru suumaye ɗo. kadi nder ko hollata en ɓural jangugo alqur'an ha nder lewru suumaye man ɗo, jibrilu o laatake kanko man ɗo oɗon je jangida be annabijo alqur'an ha nder lewru suumaye ha deydey duuɓi caaliɗi, deydey kitale yeeso ko annabijo maaya, kanko man ɗo o laatake oɗon jangida be muɗum alqur'an, deydey jibrilu man kanko man ɗo o janga, annabijo janga kañum bo lornita deydey ko o jangi man ɗo, walla jibrilu man kanko man ɗo o janga nder yoga nder alqur'an, annabijo bo janga masalan o deydey kanko man ɗo o janga ɗerewol dow misal, kadi annabijo bo janga ɗerewol walla foti o janga ayaje 10, annabijo janga kañum bo ayaje 10 goɗɗe, walla bo foti kanko man ɗo o janga ayaje bakin 10, annabijo janga ɗe lornita. to kadi dow sifa kaɗo ɗo jibrilu o laatake oɗon jangida be annabijo alqur'an man ha nde timma deydey sifa no mbiɗen ɗo, kadi kala hitande fu, kala nder suumaye fu oɗon wara ha suumaye jangida be annabijo qur'an dow yaake oɗo, sina ha hitande annabijo ragarere nde annabijo mayina ha muɗum, ɗon man ɗo jangidi be annabijo alqur'an man banniɗo marraten, o timɓe jangi alqur'an ɓe timmini ɗum ha nder suumaye marraten. ɗo kam jibrilu be annabijo sallallahu alayhi wa sallama. to kadi ɗo man ɗo ɗum wonayni wargo jibrilu ha nder suumaye jangida be annabijo qur'an man ɗo, kadi ɗum wonayni sina ngam ɓural gongal ha jangugo alqur'an ha nder suumaye man, ngam ɗum sappinan en ɓural jangugo alqur'an ha nder suumaye man. ko laati kempe ɗume mara haaje jotta kam be ɓi adamajo o janga alqur'an ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɗon mari ke kempe laatiɗo mawɗo, kanjum wonte tadabbur, kanjum wonte taskitago wakkati aɗon janga alqur'an man ɗo, an man ɗo taskitoɗa ma'ana deydey ko ayaje qur'an man ɗo ɗe mbi'ata, kadi kanjum man ɗo ɗum kempe laatiɗo mapindijo ha jangugo alqur'an, accu mbar jaari ndi keɓata ha jangugo man ɗo, kadi bo an man ɗo janga paama taskitoɗa ma'anaji deydey ko ayaje ɗe jangata ɗe mbi'ata, to kadi nafitoroɗa be majum, kura be majum deydey ko ayaje man ɗe umri kuwa, deydey ko ɗe kadi bo kaɗitoɗa. to kadi ɗo laati kempe
mapindijo mo ɓi adamajo o hani waɗa ɗum ha jangugo muɗum alquran accu mbar jari ndi keɓataman ɗo an man ɗo taskitoɗa mana ayaje ɗe jangataman ɗo pamraɗe kura be maje. Ngam jawmirawo ɓaŋiɗo o wi'ata kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyaddabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kadi qur'an man ɗo ɗum deftere nde min jippini ɗum dow maɗa, kayre man ɗo ɗum deftere barkiɗinde kadi ngam onon man ɗo taskitoɗon deydey ayaje ko jangete ha qur'an man ɗo, kadi ngam ɗum ayaje man ɗe ciftinora ha ɗe ciftinora jam en hakkilo ɗe ɓe janga ɗe ɓe taskito manaji maje ɓe kura be deydey ko ayaje man umrata, ɓe acca ko ayaje man haɗata, kadi ayaje man ɗo ɗe ciftinora ɗe to wodi ko kamɓe man ɗo ɓe goyti ha muɗum. To kadi ɗo man ɗo kanjum wonte kempe mawɗo ha jangugo alqur'an. Kadi ngam o wi'ata ngam ɗo kadi ngam kempe oɗo ɗo salaf en kamɓe man ɗo ɓe laatake no kamɓe man ɗo ɓe ɗon andino alqur'an, ɓe ɗon janga ban deydey janguɓe tabi'inko en janguɓe ha sahabo en kamɓe man ɗo ban janguɓe ha ibnu mas'ud, ban janguɓe ha usman ibnu affan, kamɓe man ɗo ɓe mbi'ata ibnu mas'ud be usman ibnu affan ɓe mbi'ata ɓe minin wakkati min janganno alqur'an ɗo ha annabijo min laatake toni min jangi ayaje 10 annabijo jangini min ayaje 10 min cottata ha ayaje 10 ɗe min jangi ɗe si min janga ɗe min ɗiggina ha jangugo min janga ɗe jangol bongol non min paama deydey ko woni ma'ana ayaje man ɗo min paama ma'ana man non do min kura be ayaje ɗe min jangi min ɗiggini min paami ma'ana man kadi min kura bo be ayaje man. To kadi ni deydey sahabo en kamɓe man ɗo ɓe laati ha zaman maɓɓe no ɓe jangiranno alqur'an man ɗo ɓe janga jangde wonde ɓe paama ma'ana man non ɗo ɓe kura ma'ana ayaje man ɗo. To kadi kuuje tati man ɗo kanje latti kempe ha jangugo alqur'an, kanjum laati haaje laatiɗo mapindijo ha jangugo alqur'an kanjum wonte tadabbur, taskitago aɗon janga aɗon taskiti aɗon faama ma'ana man ɗo kadi ɗo wonte yaake ɓurduɗo ha jangugo alqur'an. Kadi dow majum taroto be majum jangugo famra ayaje man hura ko umroje maje acca kaɗoje maje ɗo be majum ɓi adamajo hebrata gabgol jangugo ayaje man fama mana maje huwata deydey ko ɗe umri accata ko ɗe kadi bo kanjum wonte kadi alama deydey ko waɗata ɓi adamajo kanko man ɗo o latto o gabtaro o torroro be majum. Ngam jawmirawo ɓaŋiɗo wi'ata fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba hudaya fala yadillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kadi jawmirawo ɓaŋiɗo nde annabi adama luuti umrore maako kanko man ɗo o wari jippingo ɗum ha lesdi o wi'ata ɗum jippe ha lesdi ɗo kadi jahe ha maari toni warani on kanda kanjum wonte wahyu mo jawmirawo jippinta dow annabo en ban qur'an man nder ko ɓurata himmiɗinago haɗon man ɗo ban qur'an mo jawmirawo jippinta ɗum dow nulaɓe man ɗo kadi o wi'ata toni warani on kanda diga am ko moy tokki kanda man to kanda man kanjum wonte wahyu gaheteɗo dow annabo en man ɗo ɗum fotan ɗum laati alqur'an walla ɗum laati ɗum sunna kadi famanittaba hudaya ko moy tokki kanda am man ɗo fala yadillu wala yashqa kanko man ɗo o majjata o latatako bo o gabtaro o majjata o latatako bo o gabtaro toni o tokkake wahyu ko jippinte dow annabo en ɗo fotan ɗum laati ɗum alqur'an man foti ɗum laati ɗum sunna kadi kanko man ɗo toni o tokkake ɗum o huuri ɗum kanko man ɗo o latatako o gabtaro. To non ko moy ɗoyli deydey kanda
ka gaddumi ka jippinmi dow annabo en man ɗo o ɗoyli o hurayka kanko bo kadi o maran hunde ɗo nguure maako ɗum lattoto ɗum nguure ɓilliɗo ɗum lattoto ɗum nguure ɓilliɗo kanko man ɗo o lattoto ko o mara ɗumejum ha duniya ɗo to ni kanko man ɗo o tokkaki kanda deydey no annabo en gaddi ɗo o laatoto o ɓilliɗo o laatoto o ɓilliɗo ha nafsu maako o marata fofturu o laatoto tum o ɗon mari mettan ɓeramji o ɗon mari sunoji o de'ititta to kadi ɗo man ɗo ko moye ɗoyli deftere Allah be sunnanulaɗo Allah kadi kan o luuti ɗum o huray ɗum kadi kanko man ɗo laatoto batte man ha mako banniɗo ɓillago man ɗo na to o silto o laatake kanko man ɗo wala hunde innama ɓillago man ɗo o laatoto foti o maran hunde o maran laamu amma o laatoto o ɓilliɗo ɓilla man ɗo ha ɓernde maako wonata kadi o laatoto o foftata o laatoto o cuniɗo o laatoto o ɗon mari mettan ɓeramji tokkiɗi to kadi ɗo man ɗo ɗum wonayni sina gam ɗum batte kanko man ɗo ɗoylago maako deftere Allah. Non kadi o wi'ata wanginanama en ha aya ɗo kadi mbar jaari yimɓe on lattiɓe tokkiɓe kanda jippinaka dow nulaɓe kamɓe man ɗo mbar jaari maɓɓe ɓe laatoto kamɓe man ɗo ɓe maran gabgol ɓe maran fofturu ha nafsu maɓɓe ɓe lattoto bo ɓe waɓɓe ha alahira. Non goɗɗo on luɗɗo man bo luɗɗo deftere Allah be sunnanulaɗo Allah kanko bo o laatoto kadi o goɗɗo on gabtaro marɗo ɓilla diga ha duniya ɗo ha alahira to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ahammiya wato himmiɗinago ɓi adamajo kanko man ɗo to o janga deftere Allah o taskitode o fama o andino manaji mare o hura bo deydey ko woni ha deftere Allah be sunnanulaɗo Allah kadi gam kanko man ɗo o heɓra be majum gabgol ha duniya ɗo o heɓra be majum gabgol ha alahira kadi ko moye ɗoyli deftere Allah ɗoyli sunnanulaɗo Allah kadi kanko man ɗo o maran gurdam ɓilliɗam diga ha duniya ɗo nden ɗo kadi bo ɗam laato ɗum gurdam tulluɗam ɓe tullanɗam ɓillago ha alahira to kadi ɗum waɗan kadi ɗo man ɗo colanan ɗo ni kañum kanko man ɗo o laato o gaɓɗo ha duniya be alahira o himmiɗino be jangugo alqur'an o himmiɗino famgo manaji alqur'an o himmiɗino bo hurugo deydey ko woni ha alqur'an be ha sunnanulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam.